jam wale mon bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe a yaw pindi tv min calminoɗo mbawɗon wonde e dunde baba damade kala min simone kelle gaɗa nde robindo jeyandeji aljuma nogas lewru juin 2025 bisimilla mon kelle gadande robindo jandeji puɗɗortoɗen ko jande rewmi quotidien jande rewmi quotidien ɓe garti koye alhaali ager kam e apo mbo leydi espagne adduka cowo ɗidugunaji kala caggal nde ceerno alassane sall jaltal mum hanki o huccodiri e jandiyankoɓe o arti hollidde wonande on scandale teskaɗo hen kanko sardiyanke ceerno alassane sall holliti nde laamu ngu heɓtata on agré mbo sonak ko nonne kadi o waɗi holliti wonande ma waɗ plainte fewde e ɓen ɓe ganduɗa ko ager kam apo leydi espagne caggal nde mbaɗi détourné ko yete ko deñi public wonande copareji rendo ngo ɗi leydi sénégal ko nonne kadi kanko mo ganduɗa ko directeur général mbo ager jean michel sen yalti e jabtade kanko sardiyanke o ceerno alassane sall jayde l'évidence ko hen ɓe garti cow hakkude apo leydi espagne kam e ɓen ɓe ganduɗa ko ager mbo leydi sénégal ceerno alassane sall o arti e alhaali ko en jaa hen sonak nde laamu ngu heftata agrément mum ko nonne kadi ceerno alassane sall holliti wonande ko ɗum scandale jayde l'évidence arti hen jayde source a ɓe garti koye mawɗo jagorɗe leydi sénégal ousmane sonko gifle Trump ko Ousmane Sonko helle mum fewde Donald Trump caggal nde ambassade dowlaji dentude Amérique saltini yoga baroɗe leydi Sénégal dilloɓe fukki ceŋilel ngam waɗoyde stage ƴewdo toon to dowlaji dentude Amérique saabi holliti wonande ɗum ne wawi waɗede ɗo e nder leydi Sénégal kono kadi o yetti ɓen ɓe ganduɗa ko leydi sud hollitɓe ma dokku boursiji ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni dilloɓe e fukki ceŋilel ɗo e nder leydi Sénégal ngam heblanade Jeux olympiques de la jeunesse 2026 ɗo e leydi Sénégal jayde direct news garti koye ceerno alassane sall révèle la face obscure d'un marché kanko ceerno alassane sall woleti ɗin lobbuli ɗi laaɓani ko yetno e alhaali golle hakkude ager kam e apo mbo leydi sénégal kono kadi o arti e ɓen ɓe ganduɗa ko comité de règlement des différents kono ne kadi arcop hani e apo mbo leydi espagne ɓeɗo kala gollino caɗele ɗe ganduɗa ɗi laaɓani hakkude golle ager kam e apo mbo leydi espagne jayde info quotidien ɓe garti koye cheikh diba diagorɗo kalfinaɗo bon leydi sénégal ministre des finances et du budget warti alhaali to banggue wonande fmi ha joni nden ñamade nde arani ko nonne kadi eɗen ñamalde laamu ngu ñamlato saabi holliti wonande politique wonande laamu ngu nana waɗa politique ƴettugol ñamlunogol moƴƴol ɗo e nder leydi e sénégal hayso tawi fmi ha joni waɗani hen junggo mum e yiide jayde info quotidien jayde point actu ɓe garti koye Guy Marius Sagna reçoit une salve de réprobation kanko Guy Marius Sagna on wayno caggal jaltal makko ngam ha joni yande e mawɗo suudu sardiyeji leydi sénégal El Malick Ndiaye o holliti wonande gueɗe ɗe laaɓani ene mbaɗa toon to assemblée nationale totugol karaji korka ko nonne kadi biyeji toon to hajju ene ɗin otoji ɗi ganduɗa kanko hawrejo mbo suudu sardiyeji leydi sénégal o soodi ɗum tawi yadani e haal tidde e ɓen ɓe ganduɗa ko député ji ɗi saabi Ismaïla Diallo premier vice président mbo assemblée nationale mbo leydi sénégal jabtimo kanko Guy Marius Sagna Ousmane Sonko kañum ne holliti alay saago yimɓeɓe dutto ga leydi sénégal to banggue on stage barode dilloɓe fukki ceŋilel ɗo e leydi sénégal mbaɗaɗo stage caggal nde dowlaji dentude Amérique saltiniɓe visa kanko Ousmane Sonko kan halen tawe e jayde point actu e jayde tribune quotidien ɓe garti koye Sonko minimise trompe et courtise la Chine kanko Ousmane Sonko famdini ngal pellital ngal dowlaji dentude Amérique ƴetti ko yitno e caltugol visa ji ɓen barode dilloɓe fukki ceŋilel ɗo e nder leydi sénégal kono yetti leydi Chine andu yiɓe hokkude boursuji ɓen ɓe ganduɗa ko baroɓe rewɓe dilloɓe e fukki ceŋilel kono ɓe garti e ceerno alassane sall biɗo ko scandale hakkude ager kam e gollorgal ngal leydi espagne AEPO mbo leydi espagne e caggal kanko ceerno alassane sall nde hucciri e ɓen ɓe ganduɗa ko jandiyankoɓe ɓe garti e sud juste dental dilloɓe ɓe ganduɗa ko ñawoje leydi sénégal mbaɗi hofgo juuɗe caggal nde goyti to banggue gonka golle mumen ɗo e leydi sénégal ƴeewoyen jayde las quotidien ɓe garti ko e dette fmi loi de finance rectificative saabi jaltal kanko jagorɗo kalfinaɗo bon leydi sénégal ministre des finances et du budget warti e to banggue ñamale ɗi laamu ngu ñamloto hani ñamade nde ganduɗa ko lende ha joni nde ganduɗa fmi totira
référendum lambu leydi Sénégal et on loi de finances rectificative saabi kanko Cheikh Diba ne wayno addi hen ko laabi ko noon kadi on mo ganduɗa ko moɗo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko yiide jangde las Sonko snob les États-Unis et fait un clin d'œil aux Chinois kanko Ousmane Sonko o yetti leydi Chinois anniɓe hokkirde boursuji ɓen waroɓe rewɓe dilloɓe e fukko cengelel caggal nde caltana visa ji toon to dowlaji dentuɗi Amérique jangde libération ɓe garti ko e gon losko tawi ko enquête judiciaire ma uddite ko yetno e on marché d'armement mo 45 milliards ɗum saabi caggal rapport bo sentif yiide parquet financier ne wayno ɓe jamiri division des investigations criminelles ne mbawata ha joni huccande ɗen golle e yiide jayde libération jayde les échos garti koye nde Sali Diop Dian on jagorɗo e laamu Macky Sall caggal nde o rewira koyetno e toon to haute cour de justice e koyetno alhaali fond covid 19 o laɓini ha laaɓi ɗin tumaji pawaɗi e dow makko yiide jangde les échos Guy Marius Sagna à bout portant Ismaïla Diallo le charge kanko Guy Marius Sagna o sefiti jaɓɓal El Malick Ndiaye toon to suudu sardiji leydi Sénégal te ko tottitgol yoga e copreje yoga e ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe e groupement parlementaire en hani e tottitgol biyeji makko hajju ko noon kadi sukaraji korka saabi jaltal Guy Marius Sagna kono jabtimomo gar dewɗo e kanko El Malick Ndiaye premier vice président bo El Malick Ndiaye biyeteɗo Ismaïla Diallo jayde enquête quotidien ɓe garti ko Sonko face au défi de la diplomatie non ko caggal dowlaji dentuɗe Amérique saltini visa ji ɓen ɓe ganduɗa ko baroɓe dilloɓe fof cengel ɗo e leydi Sénégal saabi jaɓɓal Ousmane Sonko gam ɓe mbatta gon ƴewdo stage ɗo e leydi Sénégal yiide jayde enquête quotidien Jayde l'observateur Bengarti et deux influenceuses et une infirmière arrêtée par la cybersécurité politique ko influenceur uji ɗiɗi wondude infirmière ko kañumen pawa juuɗe caggal neɓe mbaɗanno golle ɗe ndewani lawol to banggue wonande safaro ɗum tawama toon noon kabire to banggue wonande pharmaceutique hani e sérenglaji pikiraji ko nandi hen tewgal neɓe mbaɗanno ɗen golle ɗe jadani e yamirore tawi rewani lawol l'observateur arti e OFNAC ma uddit losko et on denier public mo ganduɗa ko détournement de deniers publics toon to mairie mo Ziguinchor kopereji ditana toon saabi OFNAC ma wat hen witto e yiide jayde l'observateur jayde Sud Quotidien ɓe garti koye refide visa des États-Unis au Lion de basket Sonko Bourke Washington et en sens Pékin kanko Ousmane Sonko ne wayno o yani e dowlaji dentuɗe Amérique ko noon kadi o yetti ɓen ɓe ganduɗa ko leydi Chine hondiɓe mo wonande ma dokki boursuji ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe fof ko cenglel tawi ko wawde ha joni wadde ƴewdo kam e rewindade ko yetno noon to banggue ɗen golle gam heblanade Jeux olympiques de la jeunesse mo 2026 baroɗe leydi Sénégal jayinde le quotidien ɓe garti koye fonctionnement de l'Assemblée nationale. Guy renverse la table. Guy Marius Sagna o yani on fonctionnement non ɓe gollirta toon to wawal ngendire leydi Sénégal taw to ko yitno to banggue wonande tottitgol biyeji makka haju ko noon kadi sukara korka hay ko nandi hen saabi e ɗin otoji codaɗi ɗi yadani e yewtere hakkude mabɓe ɓe ganduɗa ko sardiyankoɓe saabi kanko Guy Marius Sagna o yani e El Malick Ndiaye ko noon kadi jabtimomo mo ganduɗa ko Ismaïla Diallo premier vice président de l'Assemblée nationale. Jande le quotidien arti e Amadou Ba directeur général Mbolas quotidien nototoɗo toon to cybersécurité e yiide jayde le quotidien bandiraɓe tedduɓe yeeɓen koɓe a yaw Pindi TV ɗum woni komin noɓin nomone kelle ganande robine jayde je subaka hande o addi men ko altine paado sahore welede Allah.